Mi anndana en ɗum e konngol meɗen Pulaar. Ɓay sen diya, ɗum ko haala Arab kan, diya. Ɗum woni ko jawdi ndi waraaɗo, waraaɗo ndi o jonnete siɓɓe makko ɓen. Warɗo on, jawdi ko jonnata siɓɓe mo o wari on, maa ɗum siɓɓe warɗo on, jawdi ko jonnata siɓɓe waraaɗo. Ɗum wiyetee diya. Jam'u diyatin. Inama diyatu woni buy, jam'u muannas salim. Mufradu mum ko diyatun. Ɗen anndi jam'u al muannas salim, ittugol mo e mufrad watta mo jam'u, ko yon tigi ittu taapiɓo on, waɗa alif ado mo, wattita mo kanko taapiɓo on, taa udditaaɗo. Muslimatun, muslimatun. Mu'minatun, mu'minatun. Qa'imatun, qa'imatun. Ɗon ko muttarid. Ɗum ɗon ko règle générale. Si a faalama waɗde jam'u muannas salim, si tawi mufrad on ko lannitorɗo ta marbuta, ko ya addu alif ado ta marbuta on, itta jawdi jonneteendi. Mo tana on yani e mum, masibo on yani, masimbinnaaɗo on. Ɗum ɗon ko diyatu ma duna nafs. Aw waliyihima ko jonni e masimbinnaaɗo on, si tawi o luttu e muɗum. Ndin ɗon jawdi sabu ndi jonnegol oɗo masimbinnaaɗo, ma ɗum siɓɓe makko ɓen, ko bi sababi jinayatin, ko sabu masibo ko ngon. Ɗiɗo jawdi wona jawdi sadaka, wona jawdi zakka, wona jawdi impôt, dariba. Ndiɗo jawdi ko yaltini ndi e junngo oɗo, woni ko masimbinɗo on, ma ko siɓɓe makko ɓen jonna on, ma ɗum siɓɓe makko ɓen, ko sabu masibo wango ngon. Ko coggu barme, ma coggu warngo. Yuqalu, no wi'e, "Wadaytu alqatila." "Wadaytu alqatila." Mi jonni waraaɗo on coggu warngo ngon, ma coggu waregol ngol. Ay, idha a'tayta diyatahu, si a jonni diya makko on. Fa diyatu, diya ngol konngol ka Arabu masdar wada. Ko konngol ngol ko daƴƴere ittaande, ko konngol ittaango e daƴƴere, daƴƴere nden ko wada. Wada. Andi masdar, ani ko ɗon woni ɓunndu ndun, ani ko daƴƴere nden, ko ɗon piiji ɗin woni hay sorteede. Masdar, so a inni jooni, alqawlu, konngol ngol. Jooni noon, ya waawi seekugol ɗon, itta ɗon gollal ngal, gollal feƴƴungal e fewndiingal e yamiroore. Inna qaala. Itta ɗon kadi yaquulu. Itta ɗon yamiroore nden qul. Itta ɗon innde golluɗo on alqaa'ilu. Itta ɗon innde gollaaɗo e hoore mum on almaquulu, almaquulu alayhi. Itta ɗon honno wiyete masdarul mutlaq qawlan. Ɗo ka Arab, ko ni ɓe seekirta, ɓe wi'i, ko ɓuri selde kon ko basariyanko ɓe wi'i kon wonde lasli konngol ngol ko masdar on, wona ko kuufiyanko ɓe wi'i kon lasli on wonde ko fi'lu maadi on. Jooni noon o wada, yani ɗo ko fi'lu misali, ka, telen ka sarf, Si tawi fi'lu on ko fuɗɗori ko harfu illa, honno fi'lu on wiyete? Wiyete ko fi'lu misali. Wano waha, wana, wa'a, wasaba. Ɗiɗo fi'ilji ko wiyete ko fi'lu misali. Kala fi'lu mo tawata ko fuɗɗoɗon ko harfu illa, wiyete ko fi'lu misali. Jon non oɗo, sa addoyde mo, ka masdar, a ittay fa'ul kalima o. Joni ko wada, yadi, ɓorde ka fi'lu mudari, harfu illa on fa'ul kalima on o ittete. Sa ittimo, a wi wada, yadi, ɓay sina ɗum ko yawdi wonayno. Kono no teddi yawdi. Arab no yiɗi ko foygiti ha ka haala. Ina ɓeyno yadi. Jon noon sa adda mo masdar, a wiyata wadiya tan. A itta e wawo, inna diya tan. Wano wasala, wi'a yasilu, wiyata ko sila tan. Wa'ada, ya'idu, ida tan. O wi, "Wal ha'u fiha badalun min al wawi allati hudhifat." Oɗo diyatun, o ta, ɓan ko wiyete ko ha. Oɗo ha, ko o adda, ko lonto, ko montano to, kon ɓay goɗɗum taƴama ka fuɗɗode. Sen tokkoyal goɗɗum yeeso, konngol ngol wonoya joni hara, konngol karfe ɗiɗi, ma haran kono harfere wotere. Joni noon ɓay taƴama ka fuɗɗode, ɓeydoya bukkol yeeso, ha watta ɗon. O wi mislu idatin wa silatin min al wa'di wal wasli. Na wa'ada ya'idu idatan, wasala yasilu silatan. Koni woni siga on ka fuɗɗode. O ɗo diya, ko ɗo o itta. Telen ka bangal Arab. En wi, fuqaha en gollitiri ɗum ɗon, ngol konngol ɗo joni, ma l'islam o gollitiri ngol konngol ɗo. Ma konngol wada, wona wondema ko ɗum jonna wo, ko jawdi jonnetendi musidɓe waraɗo, ma jonnetendi barminaɗo, coggu ko barmina ko, ko ɗum ɗo wiyete diya. Wa dalilu ala wujubi diyati alkitabu wa sunnatu wal ijma. Dalil ko tindinta wonde diya no waɗɗi e hoore waɗɗo bone on, ma e hoore gorol makko ngol, ko tindirno ko deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e fottangol sahaba ɓen, wonde mo wari goɗɗo, haray ɗum no woodi ko jokki mo, no woodi ko jokki mo e jawdi. Si tawi ko kawral, e o watte diya, jooni noon kanko watteɗo diya on, no ɓurda, diyaji ɗi no ɓurda hakkunde oɗo e oɗa e oɗa. Ko ɓuri ɗuuɗude diya ko gorko, tawa ko o julɗo, tawa ko o dimo. Si ɗiɗo timmi, ko gorko, ko julɗo, ko dimo. Ɗiɗo tati, mo jogi ɗi sifaji ɗo tati, ko oɗo ɓuri ɗuuɗude diya. Heeda ɗon sonnaajo, tawa ko julɗo, tawa kadi ko dimo. Oɗo e gorko dimo, kono tawa ko e yimɓe defte ɓen o jeya, kamɓe ɗon hiɓe fota. Ko ala nisfi diyati arrajuli al hurri al muslimi. Aroya yeeso, inchallah, e fense fense mum o. Jooni noon ko honɗum tindinta wonde mo wari goɗɗo, imo haani ittugol ɗum ɗo, ma mo barmini goɗɗo, imo haani jonnugol mo coggu barme on. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo ngo wi, Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlih. Haa ka aya on hattoy ɗon. Mo wari gomɗinɗo, hara ko faljere o warri mo, haray diya on, kaffara on ko rinɗingol daande. Fa tahriru raqabatin, ko rinɗingol daande. Mu'minatin, hara nden kadi daande ko julɗunde, ko gomɗinde. Ɗum ɗon ko haqqe Allah on. Si feƴƴi ɗon, haray haqqe mo o wari, haqqe siɓɓe mo o wari on, siɓɓe makko ɓen, wa diyatun musallamatun ila ahlihi. Ko diya jonneteeɗo siɓɓe waraaɗo on. Ɗum ɗo holli jaka mo wari goɗɗo e hoore faljere, haray naawi ko tun, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim," haray mi faljo, ay hunde jokkala. Wa fil hadithi as-sahih, ari hadith selluɗo. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man qutila lahu qatilun," mo waranama waraaɗo. E wino ɗo ko faljere dogunde e ɗenɗe Arabu ɓen, haa wonti jori, wonti ko ɗum tun wowlete. Faljere nde wontoy joni goonga. Qutila qatilun. Qatilu la yuqtal. En halaka haliku, mata mayitu. Al mayitu la yamutu. Al haliku la yahlak. Li'annahu tahsilu hasil, kadi hasala. Kono ƴettirama noon. Idha mata al mayitu, si mayɗo maayi, mayɗo maayata. Kono dogi e ɗenɗe. No woodi faljereeji wowtaaɗi ɗin ɗon sansata ko hannde kadi. Wanoygol matar, aéroport ko matar. Ko khata, ko matir, ko ɗum woni ko selli ko. Kono woni khata a wowtaama hannde kadi fof ko matar, matar. Anta ko, sa wi goɗɗo matir, ana adhab ila al matir. Kon, hata tagul. Idan, ɗo, si tawi mo waranama waraaɗo, yani si goɗɗo waranama siɗɗo muɗum, laaɗo maaki, "Fa huwa bi khayri nadarayni," kanko haray mo e ko ɓuri moƴƴude e ndaranɗe ɗen ɗiɗi. Bi khayri, ko ɓuri moƴƴude, an nadarayni, ndaariɗe ɗen ɗiɗi, ndarɗe ɗiɗi. Ɗe honɗe woni ɗen ndarɗe ɗiɗi? Yo ndaari ɗum ɗo ma ɗum ɗo, ndaara ko ɓuri moƴƴande mo e ɗen ɗiɗi wo, o waɗa ɗum. O wi, "Imma an yafdiya." Imma o sottita, mana o ɗaɓɓira, imma an yatluba al fidya. Yo ɗaɓɓutu, yo ɗaɓɓu, yo oya sottit, yani sottu hoore muɗum, kanko warɗo, yo sottu hoore makko jonnugol jawdi. Ɗum woni fidya o. Wa imma an yaqtula, ma ɗum o wara. Kono ɗum ɗo no annda hara ko wargo e hoore tembete. Mo waranama siɗɗo muɗum e hoore tembete. Tawa warɗo on ko hoore tembete. Sartiji ɗi fof timmi fi yottagol mo. Haray kanko siɗɗo waraɗo on, yo ndaaru, yo suɓo hakkunde gotel e piiji ɗi. Ko ɓuri moƴƴande mo ɗon wo. Imma o ƴanta warɗo on diya. Oya jonna diya on haray o sottitike. O sotti honki makko ki. Ɗum wiya an yafdiya. Sina no ngoyna he, min na jawdi mi faala. Ɓay tun o wari oɗo e hoore tembete, kanko kadi ko yo waɗe, yo watte ko o waɗi ko oya kon. Ko suɓi ɗon wo ko ɗum watte. Abu Hanifa kanko o wi, suɓagol ngol ko warɗo on suɓinte, na warana ɓen. Ɓe inni joni, kanko Abu Hanifa o wi, kanko warɗo on, hay si tawi warana ɓen inni joni menen men suɓike yo jonnu men diya, hara o wartaka. Abu Hanifa inni ko yo oya lande. Hi ko on no wiɗa ɗum an kadi suɓo. Suɓike jonnugol ɓe diya, ka suɓike jonnugol ɓe dande ma nden. Taban farqu hakkunde konngol Abu Hanifa ngol, konngol jumhuru ngol. Jumhuru wi si tawi warana ɓen ɓe suɓike joni ƴettugol diya on, oya sottito. Haray waɗɗike be, haray ko oya jonnu diya. O wiyata joni min ha joni warelam, mi ala yoɓude. Amma konngol Abu Hanifa ngol, so inno e nono min mi ala jonnugol diya, ino dande anden ɗo ware. Haray no wodani mo ɗum. Ko ɓurani mo ko imma o sotta wonki makki jonnugol jawdi ma o jonna wonki makko. Ɓuri sellude kon konngol jumhuru ngol na konngol Abu Hanifa. Oɗo hadis rawahul jamaa, ko filli hadis on, ko jamaa on, e wi jamaa on ko homɓe? Ko enen ɗo? Ha? Ko ɓe jelo? Ɓe jeɗɗo, hombo e hombo? Naam. Muslim. Aha. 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 Ahmad. Naam. Yani ashabu as-sunan al-arba'a wa ashabu as-sahihain wa Imam Ahmad. Ko ɓee ɗo filli oɗo hadis. Maana muɗum oɗo hadis, si a fonti ɗee ɗo defte, e ngal dambugal ɗo, fi diyat, a tawa hadis ono nder toon. No gasa hara konngol ɗin, no fillora non hara no serti. Kono non, ɓe fof ɓe jogi lasli makko on. Fa tajibu diyatu ala kulli man atlafa. Taban o addi alkitab, as-sunna, wal ijma, taban naqala ghayru wahidin min ahli al-ilmi ala anna diyata tajibu fi imma fi mali al-jani aw fi mali aqilati al-jani. Ay, fa tajibu diyatu ala kulli man atlafa insanan bi mubasharatin. Diya no waɗɗi e hoore kala tilfuɗo wonki. O tilfugol ɗo, enen no e wi'a tilfugol hara waraali tampingol on tigi tun. Kono ko faandaɗo tilfugol talifa ko gaynugol fii mum fes. Haada talifun. Kala ittuɗo wonki neɗɗo, hara ko kanko tigi soccondiri e kanko tigi waɗi golle ɗen, hara e diya no waɗɗimo. O wi, "Kama law darabahu," wasi tawi o piimo tun o yamaayi, aw dahasahu bi sayyarati, ma o yaaɓirmo otowal ngal, o muncirmo otowal ngal, aw qatalahu bi tasabbubin, ma hara ko o wardi o neɗɗo ɗo, wona kanko tigi wari mo, kono ko kanko waɗi sabu ha o yawara. O warirmo sabin binnugol. O waɗi misal mum, kaman hafara bi'ran fi tariqin, wasi tawi jon neɗɗo asi koloyru e laawol, ka sera laawol. Goɗɗo ari untike ɗo maayi. Si koloyru alano ɗon, goɗɗo alano ka unto. Ɗo o addi wonde ka laawol. Si tawi joni ko ka galle makko, ka nder galle makko, o asi toon koloyru. Goɗɗo iwoyi ka iwi, ari naati ka galle makko, e hoore ɓe yamodira. O ari o unti ka koloyru ɗo, hay hunde jokka jon koloyru ɗo. Ko ɗo ari hadis kanilal maaki, "Wal bi'ru jubar." Ani koloyru, ɗum kadi ko meere, ko unti nder ton ko meere. Asu ɗon fuu ala ko jokki mo. Amma so on tigi waɗi ta addi, o ari, o asi ka takko laawol yimɓe ɓen, imande yimɓe ɓen ko ɗo rewata. Goɗɗo aroyi e niwre, o anda, o ari untike nder ton, ko kanko woni sabu o maayi. O wi, "Aw wada'a fihi hajaran." Ma neɗɗo ara ƴetta hayre waɗa ka laawol, goɗɗo ara ƴawɗo hayre nden maaya, ma ara arda e oto muɗum honko ɗon wona sabu goɗɗo maaya. Fa talifa bi sababi dhalika insanun, tilfori sabu ɗum ɗon, neɗɗo wonki makko yahi e ɗum ɗo, sawa'un, foti non, kana talifu musliman, foti on tilfiɗo ɗon, mayɗo ɗon, ko julɗo, aw dhimmiyan, ma ko o aadodaɗo, aw mustamana, ma ko o holnaɗo, aw muhadanan, ma ko o haaldidaɗo yo fowte gere taw hakkunde men e maɓɓe, haadana hudna, kono sesel fe wiyete. Sesel fe, yani, joni si yimɓe piiri ha, ɓe haɓi ha, inne joni awa fowtoren taw seeɗa, joni ndu lewru ɗo, wo ta en waɗu gere. Ɗum ko wiyete ko hudna, yani ko deƴƴutugol fowto seeɗa. Halde fewno ɗon gere, ala fewno ɗon. Si ko mo tawata hari enen e maɓɓe eɗen haɓude, ko na julɗo. Hari julɓe e maɓɓe no haɓude, kono wiya yaaɓe ni darnen gere on taw. Fewno gere on ka darna ɗon. Si tawi goɗɗo e ɓen wonanoɓe haɓidede, goɗɗo e julɓe ɓen woni sabu ha o maayi, hara yadmanuhu. Yani kefero. Tawa ko ardaɗo dhimmi, ɗum ko ƴettidaɗo e mum aadi yo hoɗu, yo wonu e ley état julɓe ɓen, kono o yoɓay impôt, haldaɗo fotta on, himo jogi haqqe hoɗugol ka leydi julɓe ɓen e waggol activité ji, si ko njulayaagal, si ko aynugol, si ko remugol, si ko aawugol, si ko gollirgol métier ji muɗum. Oɗo ko zimmi, ahlu zimma. Mustaman ko iwoyɗo nokku go ari e haaju hun tun, o inna kono, ko hombo ƴettantanmi ɗo garanti yo mi wonu e nder o dumunne ɗo, hara goɗɗo waɗa lan hay hunde haa mi yalta ga. Goɗɗo ina o, joni wonu e garanti am. Ammantuka. Mi wonnima garanti ya won ɗo taw fewn ɗo. Samma al ijara. Na ijara mo janngoyte yeeso, ma mo jannguɗen ɓaawo. Ɗon, ko jiwar, ko dandugol. Ko larma kan no ajarna man ajarti ya umma hani. Ɓee ɗo, si goɗɗo wari ɓee ɗo, imma mubasharatan, wano wirɗe noon o piimo, ma o yaaɓirimo oto, ma o warrimo no o gerdi wo, ma hara o woni sabu ha oɗo maayi, yadmanu biddiya. Hara o ƴettira e garanti o ndiya. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi, "Wa in kana min qawmin baynakum wa baynahum mithaqun, fadiyatun musallamatun ila ahlihi." Si tawi o waraɗo, o jeyama e yimɓe, ɓe tawata hakkunde mon e maɓɓe, aadi no woodi. Aadi. Aadi ni ɗo zimmi, aadi no woodi hakkunde men e maɓɓe. Mustaman, aadi no woodi hakkunde men e maɓɓe. Muhadin, aadi no woodi hakkunde maɓɓe. Ko woni tun aadi ni no ɓurdi. Zimmi, fayda ko ngurdan ɗan fuu. Mustaman, ko dumunne ko on tigi faala ko, mo waawi wonde lewru, no waawi wonde hitaande, no waawi wonde duuɓi ɗiɗi. Huduna, muhadin, ko heewi ko na ko juutata. Ko yo fowte haa mo ɓe eɓɓindo. A wiye kadi yalla, yo yite ukke. Kono fof aadi waɗi, en haldi, awa jooni en haldi, en fotti, wone ɗo, hoɗon ɗo. Gooto watta on hay hunde. Kono noon, contribution on, onon kadi on waɗay. On yoɓay hitaande kala haa sabakaari. Ɓee ɗo, Allah wi, si tawi waraɗon koye ɓee ɗo jeya, fadiyatun, haray ko diya musallamatun jonneteɗo ila ahli e yimɓe oɗo waraɗo. Fa in kanatil jinayatu allati talifa bi sababiha al majniyu alayhi amdan mahdan. Si tawi o bone, jinaya ko crime, oɗo bone, o tana mo tawata tilfori sabu muɗum, o mo tana on yani e hoore muɗum, tawi bone on ko e hoore tembete pet, tembete pat, amdan mahdan, yani tembete pas jilla hunde, mahad, koko laaɓi pos, tembete laaɓuɗo pos. Fa inna diyata tajibu kulluha fi malil jani halatan. Haray diya on o foppet makko, o waɗɗoto ko e hoore jawdi waɗɗo bone on, ɗum kadi ko jooni jooni halatan, wona ko yoɓirte seeɗa seeɗa. Li anna al asla, sabu lasli on, yaqtadi no ñaawi, no landi, anna badalal mutlafi, wonde lonto ko bonna kon, yajibu ala mutlifihi, ɗum ko waɗɗoto ko e hoore bonnuɗo on. Coggu ko bonna, lasli on, coggu ko bonna kon, ko e hoore hombo ɗum yantata, ko hombo ƴantete ɗum ko bonnuɗo on. Ko ɗum won lasli on. A fusi parabrise goɗɗo, ko an yoɓata. A ɓori leggal goɗɗo, ko an yoɓata. A taƴi jungo goɗɗo, ko an yoɓata. Ko ɗum won lasli on. Ko lasli ko wonde lonto ko bonna kon, ko e hoore bonnuɗo on yantata. Ko ɗum won lasli on. Kono, khulifa hadha al aslu fi qatli al khata'i wa shibi al amd. Qala al Muwaffaq. Al Muwaffaq ibnu Qudama o maaki, yo Allah yurmin mo, yurmina karama ko ɓen fof. Ajma'a fottani kullu, ajma'a fottani ahlul ilmi, yimɓe gandal ɓen, ala anna diyatal amdi, wonde diya tembete on, tajibu ɗum waɗɗoto fi malil qatili e jawdi warɗo on, la tahmilu ha ronditata ko on diya ɗon, al aqilatu gorol warɗo on. Wa hadha ɗum ɗo yaqtadihi al aslu, ɗum ɗo lasli on ko ɗum ɗo landi, ko ɗum ɗo ñaawi. Qala ta'ala, Allah to ɗon o wi, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Ronditata ko wonki go, bakkatu ko wonki go faggiti. Ko ɗum won lasli on. Liyazuqa wabala amrihi. Fii bone ko o waɗi kon, kanko tigi yo metto tana bone makko on. Intaha, ko ɗo haala Ibnu Qudama kan lanni. Wa innama khulifa hadha al aslu. Andu ko lundora o lasili ɗo fi diyatil khata'i, ka diya faljere, diya warngo faljere, li kasratil khata'i, ko sabu ɗuuɗugol faljere nden, mo warngo e hoore faljere no ɗuuɗi. Sen ndaari, waraaɓe ɓen e hoore tembete, e waraaɓe e hoore kawral. En taway warngo ngon e hoore tembete yona fayda hay 1% e nder warngooji waɗayɗi ɗin e hoore faljere. Jooni ndaare accident ji ko woni e waɗde ko. Ɗi accident ji ko woni e waɗde ko, woni ko ka avion ji, woni ko ka bateau ji, woni ko ka auto ji, woni ko ka moto ji, woni ko ka vélo ji, ko ɓuri ɗuuɗde kon e muɗum ko e hoore faljere. Ko imma faljere, maa ko nannditata e tembete. Si tawi on tigi o ƴetti otowal ngal, himo anndi pineeje ɗen moƴƴa. Himo anndi nga jogii problème. Kanko tigi himo anndi ma frein, mo anndi frein on kelɗa ko moteur on woni freinirde. Ko yo addu so mani waɗa premier, te ngal tedda, ngal ɗuyta vitesse. Mo anndi fayde frein on moƴƴa. O ƴetti yimɓe, o ƴawni e ngal, o yahi frein on taƴoyi, ma o ronkoyi darnoyde ngal, ngal waɗoyi accident, yimɓe maayi, ɗo ko shibul amdi. Fayda himo. Ko no ɓatti tembete, kono na tembete, ko wiyete ko shibul amdi, wiyetaake amdi. Jooni noon ɓay ngo warngo e hoore faljere no ɗuuɗi, fa inna jinayatil khata'i takthur. O wi boneeji, e warngooji, ma barmeeji e hoore faljere no ɗuuɗa. Wa diyatul adamiyyi kathiratun. Diya neɗɗanke no ɗuuɗi, ko yoɓetee kon coggu neɗɗanke no ɗuuɗi. Fa ijabuha, waɗɗingol non on diya, alal jani, e hoore waɗɗo bone on, fi malihi, ka jawdi makko, yujhifu bihi, ɗum ɗon, tampina jawdi ndin, ɗuyta e jawdi ndin, lorra e jawdi ndin. Lorra e mo kanko tigi. Faqtadat al hikmatu, haray ñeeñal ngal, ñeeñal Allah ngal landike, ijabaha, waɗɗingol diya on, alal aqilati, e hoore gorol mo, waɗɗo tana on, ala sabilil muwasati, e laawol wallina faabondiral, faabagol lil qatili, warɗo on, takhfifan anhu, ka foygintinnangol mo o musiba mo heɓi. Ko goonga, ko kanko wari, kono taho taƴu reedu ko o heɓi kon, annde ko o heɓi kon, e kaffara jokkuɗo mo on. Si tawi en watti hoore ɗon kadi o diya, haray teddi. Fii faabagol muwasatu, ko faabagol, ko wallitagol, fii wallitagol mo faaboo mo, foygintinnana mo, jooni wi'en awa, diya on, ɗum ɗon ittaama e hoore ma. Jooni gorol ma ngol yo ƴettu, rondito. Lutti jooni hoore ma, e muuseendi, heɓugol muuseendi wonki, fii ittugol wonki. E waɗugol kaffara on. Li annahu, sabu oo ɗoo, ma'dhurun, ko on mo jogii nganto. No ara jooni khata'ul mahd, tawa on tigi jooma junngo, jooma koyngal few, o waɗa huunde dagiinde o waɗugol. Nde sharia on newnani mo yo waɗu. Ɗum jibinoya toon wonki iwgol. Jooni ko dannaajo, sharia no newnan ma, si tawi a yii jawre ma, toogere ma, lopoore ma, bolempoteere ma, ndunsa ma, eda, ya fellu. Si a wari ñaama, jooni no haynɗa jawre, huula yo ponso. Ko annduɗa fii kural ngal, ko haa accita ngal. A annda ɓiɗɗo Adama no ɓaawo ton. Jaka ɓiɗɗo Adama no soomi ɓaawo ton. Kural ngal, imma ngal yawta jawre ma, ngal tufa jawre ngal, feƴƴa ngal, yaha ngal tufoya oɗa, o maaya. Ara tawa hino jawre ka maayi, tunnana goɗɗo no oona yeeso. Ara tawa hino ɓiɗɗo Adama. E, mi fiɗi on, o maaya. Ɗo, yani, hay huunde ala, a eɓɓana hay huunde. Sa accitaama e ndu muraadu fof, bolonda musidal ngal fof accitiima min, na min tewi, ya jamaa. Haray, oo ɗo muwasatuhu mimma amara bihi sharia, li muru'atan. Idan, ɗum ɗo, ɓayi ɗum waɗay sowno wo sowno, haray ko yo wallindire. Wal amidu, tewiɗo noon, la udra lahu, o mara nganto. Fala yastahiqu at-takhfifa anhu, haray o jojjida, o fodda, o handa e foygintinnanede. Wa li annahu kadi wajaba alayhi al-qisas, e kadi en andi kadi kanko wurinta o ko yottegol ngol waɗɗino e makko, ko falno e makko ko yo warte. Fa iza ufiya anhu, so tawi o yaafama wartegol ngol, fa innahu, no kanko, yatahammalu diya, o ronoto diya ko haray mo ɗon haray no foygitanimo. Ɓe inna e wona noon nge warede si jelama, haray nge yetti Allah ka. O wi fida'an an nafsihi, fi yo sottutu wonki makko kin. Wa tajibu alayhi diyatu halatan. Diya on waɗɗoto e makko ɗon e ɗon cash joni joni. Wona ha janngo, na ha lewru maayo, wona ha 2020, 2021. Ka sa'iri badalil mutlafati, wano woniri noon ñaawore nden e denndaangal lonto bonnaari ɗin, tilfaaɗi ɗin. Yen anndi kala ko goɗɗo bonnani goɗɗo, yoɓugol ɗum ɗon ko haal, ko jooni. Ko si tawi bonnanaaɗo on newni yo saatine, si saatine, sina ɗum ko ɗon e ɗon. A bonnani goɗɗo oto makko on, ko inno yoɓungal. Honde? Jooni. Miɗo jogi haaju e maggal. Jooni noon ɓay bonnaaɗi ɗin fof lasli on ko lonto majji on ko yo waɗe ɗon e ɗon. Idan haray, ɗo kadi ɓay ko wonki o bonni, ɗum kadi haray e hoore tembete, haray coggu makki on ko yo wonu jooni jooni. Wa amma diyatu al qatli shibhi al amdi wa diyatu al qatli al khata'i, amma diya warngo nandungo e tembete, e diya warngo e hoore faljere, fa innahuma yakunani ala aqilati al qatili, ɗiɗo diyaji ɗiɗi ɗi laatoto e hoore gorol warɗo on. Aqila ko gorol makko ngol. Li hadith Abi Hurairata radiyallahu anhu. Sabu hadith mo Abu Huraira filli. Qala o maaki, kanko Abu Huraira, "Iqtatalat imra'atani min Hudhayli." Sonnaaɓe ɗiɗo piiri jeyaaɓe e ngol leñol wiyetengol Hudhayl. Faramat ihdahunna al ukhra bi hajari. Goɗɗo e maɓɓe bugi o ya hayre. O fiɗi mo hayre nden, faqatalatha, o wari mo. Fiɗi mo hayre nden tun o yamaayi. Wa ma fi batniha, e ko woni ka reedu on sonnaajo kadi maayi. Sonnaajo fiɗaaɗo hayre nden ko sowiiɗo. Kanko e ko woni ka reedu kon fof ɓe maayi. La ilaha illallah. Faqada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo Allah on ñaawi, bi diyatil mar'ati, diya o sonnaajo waraaɗo, ala aqilatiha, e hoore gorol sonnaajo warɗo on. Muttafaqun alayh. Ɗo holli wonde jaka, ɗo ko shibhul amd. O ƴettuno hayre nden o fiɗi sonnaajo on, kono o anniyanoki wargol mo koy. Ko mone tun o ƴettiri o waɗiri, kono yaltoyi toon ko o sikka, ɗum wiyete shibhul amdi. At-ta'ammudu fil fi'li wal khata fi natija. Fa dalla al hadithu, hadith on tindini, ala anna diyata shibhil amdi, wonde diya ko nandi e tembete, kon wargo nandugo e tembete, tatahammaluha aqilatul qatili, ronditoto on diya ɗon e gorol warɗo on. Wa amma diyatul khata'i, amma diya wargo e hoore faljere, fa qala Ibnul Munzir, Ibnul Munzir o maaki, ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilm. Moɓondiri fottini konnguɗi, kala mo men hunji e muɗum, joomiraaɓe gande ɓen, kala karamokoɓe men manditi konnguɗi muɗum, ɓe fof hiɓe fottani wonde annaha no diya wargo e hoore faljere, alal aqilati, ko e hoore gorol warɗo on fawi. Karamokoɓe, si tawi Ibnu Munzir inni, ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilmi, haray ɗuuɗa yaltoɓe ɗon. Sabu nayi mo andi ko karamokoɓe joomiraaɓe gande ko ɓe wowli buyi. Yalli enen kadi, si goɗɗo eni, ajma'a kullu man nahfazu anhu, hal yakun hujja? Nahfazu an man? Hatta an ulama'i hayyihi la tahfazu ma yaqulun. Ɗon ɗo holli wonde ko ijma. Wa qala al-Muwaffaqu, Muwaffaq ibnu Qudama o maaki, "La na'lamu khilafan," men annda yeddondiral, luural, annaha wonde diya, warngo e hoore faljere, alal aqilati ko e hoore gorol warɗo on, o fawi. Men annda ɗon goɗɗo yeddi ɗon fes, men annda lundiɗo ɗum ɗon. Wa kadha ko noon kadi diyatu ma yajri majra al khata'i. Ko noon kadi diya, kono tawata dogay dogirgal faljere. Diya, yani no woodi warngoji goo, yani no faljere nden, no ardi e faljere nden, non kanji kadi hiɗi ƴetti ñaawoore faljere. Fii kala, kanji hiɗi foygiti fayde ɓuri faljere. E misal, o wi, "Kan qilabi na'imi ala insanin fa yaqtuluhu." Wasi tawi ɗaaniiɗo waylitike e hoore goɗɗo, ñoƴƴiimo ɗon tun, o maayi. O anndi khata'ul mahdu, ko a anniyagol waɗa golle ɗe newnoɗaa ya waɗu, kono ko an anniyi waɗi ɗe. Yaltoya toon non iwgol wonki. Ɗa ko neɗɗo mo annda hay huunde, ɗaaniɗo annda hay fus. No waawi waɗde, no waɗa. Ko neeɓaali ɗo hay seeɗa, sonnaajo wari ɓiɗɗo muɗum, boobo mum. O maɗɗini mo endu ndun, endu ndun no njandi, o maɗɗini mo endu ndun, o acci mo muñi tun, o ɗaani. Jaka endu ndun aroy e hunduko boobo on, kinal ngal ñoƴƴiti ɗon on, endu no njandi, endu tuddi ɗon, ñoƴƴi. Ko boobo kecco, piti pitini ɗon haa maayi. O yano ɗaani. O finoy, tuttini endu ndun tawi maayino. Ɗum waɗi ɗo ko ɓe anndinimi ɗum, ɓe noddimi, ɓe anndi ɓe ni, "A, jooni noon o sonnaajo ɗo, ko honɗum fawii mo?" Ɓe ni ko diyatul khata'i ala aqilatiha. Amma waylitagol ngol kan ñoƴƴa boobo on wara mo, ɗum ɗon no waɗde moƴƴi noon, ko ɗum waɗi nokkeeli ka hettaare nden woodi, tawi ɓe waɗani boobo on belso, ani ɓe waɗani mo dankum feere hu, o ƴettoto waalo toon, ma hara ɓe waɗi haajis heedoto ɗo hakkunde boobo on e neene muɗum, ɓay goɗɗo ko anndi fi hoore makko ko fannin o ɗaanaaki. So ɗaanike o aray o contrôlata hoore makko hannde kadi. Ngo warngo ɗo, no fanɗi ɓuri khata'ul mahd. O wi kadi, o wi, wa hafri bi'ri, wa hafri al-bi'ri ta'addiyan fa yaqa'u fiha insanun fa yamutu. Ma ɗum on tigi wano asugol koloyru, hawre jaggutugol, ta'addiyan. Ko wiɗen kon naane, hatta yukhrija man hafara bi'ran fi manzilihi, fi milkihi, fi makanin la yanbaghi li ahadin an yasila ilayhi illa bi idhnihi, law dakhala shakhsun fihi, fa waqa'a fi al-bi'r, fala yatahammalu al-hafir. Si tawi no neɗɗo on o asi koloyru, o jaggutu, te naaka o haanno asugol o asi. Neɗɗo ari maayi ɗo. Saban eɓɓoore nden o asiraali ndu koloyru ɗo fiyo goɗɗo wonto nder ton. O asi ndu kono o uddaali. Ma o asi kat kaare o, o uddaali. Goɗɗo ari unti ɗon, o maayi. Ɗo kadi yajri majra al khata, haray ko diya mo tawata no waɗɗo e hoore gorol makko kanko asuɗo nde nokkure ɗon. Wa ma tarattaba ala fi'li al ma'dhuni bihi shar'an min talafin. No ari e ɗum ɗo jooni, si a neɗɗo addi oto mum o gaari, ka haanaaka gaareede. Goɗɗo ardoyi e oto muɗum ari honkike ɗon, ma ari e motor mum honkike ɗon, maayi. Ɗo kadi, ɗo ko khata, yajri majra al khata. Amma si o gaari ngal ka wi'a ɗo, ka ganuno on, ka luwa on wi yo otowal ngal ko ɗo ngal gaarete. Goɗɗo immoyke nokku goo, e woy to, ardo e otowal muɗum, no yari ma, wattanayi le, ari honkike ɗon maayi, huunde fawaaki mo kanko. Huunde fawaaki mo kanko, madama kanko mo gaari otowal makko ngal haa moƴƴi, ka ngal haana gaarere ɗon, goɗɗo ari wartike e maggal ɗon, on non ko warɗo hoore muɗum. Waɗɗaaki waɗa diya, ni kaffara. O wi, "Wa ma tarattaba ala al-fi'li al-ma'dhuni bihi shar'an min talafin fa huwa ghayru madmuni." O addi qaida ɗo. O wi kala ko yowondiri, ko jokkondiri e hoore golle yamiraaɗe ka sharia, tilfagol jokki ɗum ɗon, haray ɗum ɗon yoɓataake. Ana ghayru madmun, wona, yani, ala, yoɓataake, ala ƴetto garanti. Ani golle ɗe tawata waɗugol ɗen ɗon sharia on no newni yo ɗe waɗe. Mo waɗi ɗen ɗon golle, ɗum yaltoyi toon tilfagol wonki, ma tilfagol teral. Aray, ɗum ɗon, yani, fawtagol ɗum ɗon alaa e maana yottataake. Kama law addaba ar-rajulu waladahu. Wasi gorko jooni o ne'i ɓiɗɗo makko, piyi mo piggal needi. Aw zawjatahu, ma o ne'i ɓeyngu makko, o piyi mo piggal needi. Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en yon tigi foccu. Hein? "Wadribuhunna, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila." Ɗum ko sakkiti kon, ko "Fa'izuhunna, wahjuruhunna fil madaji, wadribuhunna." Kono "Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila." Yo non on tigi pii, piggal ngal feƴƴita. Na luubagol, na dampugol, na uttagol, ka maayata. Si maayori ɗon, ma teral boni, aw addaba sultanun ahadan min ra'iyatihi. Ma lanɗo on ne'a goɗɗo e nder laamateeri makko ndin ɓe o laami ɓen. Walam yusrif wahidu min haula'i. Tawa noon ɓeeɗo fof, baabiraawo on ba, moodibbo on ba, lanɗo on ba, ɓe feƴƴintinnaali, ɓe ɓurtinaali. Fi ta'dibi ka ne'ugol. Wa mata al mu'addabu, ne'aaɗo on maayori e nder ɗum, lam yajib shay'un ala al mu'addibi, haray huunde waɗɗaaki e hoore ne'uɗo on. Li annahu fa'ala ma lahu fi'luhu shar'an. Sabu o waɗi ko o haani waɗde kon ka sharia, ko sharia wi yo waɗu kon. Wa lam yata'adda fihi, o jaggitaali ɗon, o feƴƴintinnaali. Fa in asrafa fi ta'dibi, amma si o feƴƴintinni ka needi, fa zada fawqa al mu'tadi, o feƴƴintinni sengo dow ka woowa ɗon. Fa talifa al mu'addabu, on tumati ne'aaɗo on, o maayi e nder ɗum, ma teral makko boni, daminahu, o yoɓay, o ƴettay garanti. Kono la yadmanuhu bil qisas, innama yadmanuhu bid diya. Kono o yoɓitirtamo noon wonki makko kin. Ko yoɓitirtamo ko diya. Li ta'addihi bil israfi, sabu jaggitugol mo ngol, feƴƴintinnugol ka wiyano yo hatte ɗon. Mo pii ɓiɗɗo muɗum piggal feƴƴitungal, ɓiɗɗo on maayi, daminahu. Kono la yadmanuhu bil qisas, o wartataake dey. Kono noon o yoɓay diya. Kono noon mo pii ɓeyngu muɗum feƴƴintinni, debbo o maayi, o wartataake. Kono noon o yoɓay diya makko. Ko noon kadi si tawi ko policier jo pii feƴƴintinni ma, ko gendarme jo ma, ko lanɗo on pii, e kasalamakojo on pii mo feƴƴintinni ko haani kon tun o maayoy, ɗum haray o wartataake kanko dey, kono noon o yoɓay diya on. Wa in kana ta'dibu limra'atin hamilin, si tawi needi ndin noon ko yani ko e hoore sonnaajo sowiiɗo, fa asqatat hamlaha bi sababihi, reedu makko ndun yani, o maana o, ɓe wiyay o liɓi reedu makko ndun, kono na enen, na sonnaajo liɓata reedu makko ndun. Yani, fa saqata hamluha. Ko ɗum, enen ko noon wowlirte. Reedu makko ndun yani, en wiyata o liɓi reedu makko ndun. Reedu makko ndun yani, sabu ko o ne'aa kon, wajaba ala al mu'addibi damanul hamli, haray waɗɗike e hoore ne'uɗo on fawtagol reedu ndun, o fawtora ndu honɗum? Bi ghurrati abdin, ghurra jiyaaɗo, aw amatin ma korɗo. Ghurra, ani ko njoddi yoɓutugol abdin imma jiyaaɗo gorko, aw amatin ma korɗo. Ma ɗum sappaɓal diya nene boobo on. Ɗum wonta gelooɗi jelu, gelooɗi jowi. Mo ne'i, yani mo focci sonnaajo muɗum. Sabu ko o focci sonnaajo on, kon ɗum waɗi tawi sonnaajo on ko sowiiɗo. Reedu no yani. Ahan. Aray fawike mo ɗum ɗo. Lima fi sahihayn, sabu ko woni kon ka sellude ɗi, ɗum ko Sahih Bukhari, Sahih Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam qada fi imlasi al-mar'ati Nelaaɗo ñaawi fii yanugol reedu sonnaajo, imlas. Ko gootu, e kañum e isqat. Sonnaajo on reedu mum yangol bi abdin, o ñaawi wonde ɗum ɗon coggu reedu ndun ko yani kon, boobo wonnoɗo ka reedu on, coggu mum on haray bi abdin ko jiyaaɗo, aw amatin ma korɗo. Ɗum woni gurra on. No wiɗo nun ma hara, ma sappa ɓal diya nene boobo on. Wa huwa qawlu akthari ahli l-ilmi, ko ɗum ɗo woni konngol ko ɓuri ɗuuɗude kon e karamakoɓe joomiraaɓe gannde ɓen. Wa man afza'a hamilan fa asqatat janinaha bi sababi dhalik. Mo maƴini, hulɓini, ɗenƴini, afza'a, ɗenƴingol, maƴingol, hulɓingol, hamilan, sonnaajo sowiiɗo. Fa asqatat janinaha, e reedu makko ndun yani. Bi sababi dhalika, sabu ko ɗenƴi kon, ko huli kon. Kama law talabaha sultanu, wa si tawi lanɗo on noddimo, ɗaɓɓirimo, e addani lan kaarijo. Heera, nodda nokku kaari. Nodda ka présidence. Honɗum? Hop. Reedu nun yana. Aw ista'da alayha rajulun bishurati. Ma hara ko gorko addanimo police. Ista'da, istida ko noddugol faabo. Inna aye, are ɗo wallitoɗo mi hoore kaarijo. Ani gorko, kanko e sonnaajo, woni ko sonnaajo makko, sonnaajo goɗɗo goo, ɓe pooɗondira tun, o inna, awa, a annday lan. O yaha waddoya police, gendarme, waddoya jogi haɓɓitiiɗi, woɗɗi hara no maxi, no gite en tun yiyata. O yiya tun, woya yo nene. Hula, o yiya ɓe tun o hula. Hop, reedu ndun, ndu yana. Ɓee ɗoo fof haray wajaba damanul janini ala man afza'aha, haray waɗɗike yoɓugol e ndu reedu yandu, waɗɗike e hoore on ɗenƴinɗo o sonnaajo ɗo. Si ko lanɗo on nulanimo, o huli sabu ko o nulanimo kon, reedu ndun boni, lanɗo on o yoɓay e ko reedu ndun. Si ko oɗo adduɗo police men. Li halakihi bi sababihi, sabu halkagol ndu reedu ko sabu ko o maƴinimo kon, sabu ɗenƴagol ngol. Lima ruwiya, sabu ko filla kon an Umara, itta e Umar radiyallahu ta'ala anhu, annahu ba'atha ila imra'atin mughibatin. O imminno nelal e sonnaajo mo tawata moodi mum alaa ɗo. Kana yadkhulu alayha, hari himo arayno ka on sonnaajo ɗon, o ndaara ko honno o wulliti, ko honno moodi makko ara ɗon, dépense no woodi ma alaa. On to maati noon, o nulani mo ni, yinne yo kaari ar. Jooni hannde kanko yahata ƴewtoo mo, jooni noon o nulanii mo. O wiya inni, "He, nandi o sikki goɗɗum waɗi." Fa qalat, o inni, "Ya waylaha, e bone makko." Tawa ko ya wayli, e bone an. Kono o naɓiri damiru nokku, "He, bone makko." Ma laha wali Umar, ko honɗum wondi mo e Umar? Ko honɗum waɗi Umar? Ɓe nganndi Umar, kono ko lonti hari sama kala alaa. Ko ɗum waɗi fof ko ni. Imma wa imma. Imma on tigi focco sabu hulgol Allah, ma o focco sabu hulgol focceede. Fa baynama hiya fi tariq, tawi yo kanko oɗo sonnaajo himo ka laawol yahugol ka Umar nootoyo, id fazi'at, tawi o ɗenƴi, o maƴi, o huli. Fa darabaha talqu. On tumaati ndiyan attotoɗan arde ɗon ka jibi e sonnaajo simo jibinde, ɗum wiyete talq, ɗum tappi mo, ɗan yalti e makko. Fa algat waladan, o bugi ɓiɗɗo, o firti ɗon ɓiɗɗo. Ɓeyna darabaha talqu. Sonnaajo si tawi hewti jibingol, ndiyan, ɓowruɗan yalti e makko, ɗum wiyete talq, yani fuɗɗoode jibingol ngol ari e makko. O jibin ɗon boobo gorko. Fa saha sayhatayni thumma mata. Boobo on wulli wullaangooji ɗiɗi, maayi. O maayi. Fastashara Umar. Umar anndi ɗum noon. O diisini ashaba nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, o inni ɗum ɗo, ko honɗum yiɗon e ɗum ɗo? Ko honɗum jokkimmi? Ko min noddi mo dey, kono o huli, o ari haa e laawol, reedu makko ndun yani. Ko honɗum yiɗon? Fa qala ba'du, yoga e maɓɓe inni, "Laysa alayka shay'un," hay huunde fawaaki ma. An ko, na an liɓi reedu ndun. Parce que an a noddu mo, hiɗa jogii haqqe noddugol ɓe laamiɗaa ɓen. Jokkaama. Fa qala Aliyun, Ali wi mo, Ibn Abi Talib radiyallahu anhu, "In kanu qalu fi hawaka," si tawi ɓe woni ɓe wowli fii ko welete ko mbela e ma, "falam yansahu laka," ɓe laaɓanaali ma reedu. Ɓee ɗoo wiiɓe huunde jokkaama, ɓe wowli tun fii ya welto. Mbeleeɗe ma ɗen ɓe wowli. Ɓe laaɓanaali ma reedu. A ɗum no heewi hannde on non. He! Subhanallahi. Wallahi, lamɓe ɓen bonaali hewti ɓe ɓe diisnotoo ɓen. Ɓe ɓe diisnoo ɓen no boni ɓuri ɓe. O wi, kanko Ali o wi, "Inna diyatahu alayka." Diya oo ɗoo boobo no fawi ma an tigi. Li annaka, sabu an, afza'ataha, a ɗinƴinii mo, a hulɓinii mo, fa alqathu, o bugike ɓiɗɗo on. An waɗi. Ko an yoɓata. Omar yoɓi. O yoɓi e ghurra. Wa man amara shakhsan mukallafan an yanzila bi'ran. O addi masala goɗɗo goo, ta en ndaaru piiji ɗin no nandi, wonde no nanda, ko feeñi kon kono hara na gootum. O wi, "Wa man amara shakhsan mukallafan," mo yamiri neɗɗo hellifaaɗo, timmuɗo haqqille, "an yanzila bi'ran," yo cippo ka koloyru nder ton, o ittoya ton goɗɗum. Jooni goɗɗum yani ka koloyru, mo faalaa ko ƴawnana mo ɗum, o inni, "E ko hombo wakkilotoo cippanoomi ɗo ka koloyru ko?" Ɗo inni, "Mi wakkilike fii Allah, maa mi wakkili ko non yoɓala huunde kaari." Inni, "Awa gasi mi yoɓete." Ko hellifaaɗo, yani ko wonaa payko, wonaa feetuɗo. O cippike ton, aw yas'ada shajaratan, maa o yamira mo yo ƴaw e hoore lekki, ƴawan mo e lekki, o tettana mo ton e dinɗe. Wonaa waawi ko nandi mo yi'ugol jooni yo ƴaw ka premier dal ma deuxième dal ma ɗum ɗo, o addana mo huunde kaari. Wonaa waawi ko nandi e muɗum. Fa fa'ala, on tigi waɗi ɗum, wa halaka bi sababi nuzulihi, o halkoyi non sabu cippagol ngol, o yahi seeɗa tun, o morti ton, maa ka jogino ton daɓɓiti, o uni, o maayi. Aw su'udihi, maa ƴawgol makko, ƴawi o nangoyi lekkun tun, kun ɗon daɓɓiti, o uni. Sawa'un o uni, o yiwi ka hoore leggal o piiti, maa ko won ɗo ka koloyru o unori ley ton. Oo ɗo, lam yadmanhu al amiru, yamirɗo on fawtaako mo, yoɓataa fus. Maanaa mum jooni, so a jonni ɗo jooni woɓɓe, wona jooni ɓe maçon ɓe ɗo, ɓe gollan e nde juulirde. Maçon, menuisier, ferrailleur, ɓe électricien, ɓe ɗo fof gollooɓe. Goɗɗo yawi ɗo ga e nder golle ɗen, o yewtike toon, o unike. Ayna yamirɓe jon golle ɗen, hay huunde fawaaki heen. Ko koddori e welsindaare makko kanko no gasa, ko kanko woni jogitaaki ka haani jogiteede, ma kanko waɗaali ko haani waɗde ko. Ɗo, la yadmanuhu al amiru, li annahu lam yajni, sabu kanko yamirɗo on, o waɗaali bone. Wa lam yata'adda alayhi fi dhalika, o jaggitaali hoore makko e ɗum kadi, o yamiri mo ko oya waawi waɗde. Ko oya ko e nder waɗugol mum ngol, ko o heɓi toon faljere, haa wonki mum kin iwi. Huunde fawaaki. Wa in kana al ma'muru ghayra mukallafin, si tawi no yamiraaɗo on wonaa hellifaaɗo. Jooni ko paykun tun nelɗaa, e cippani ka koloyru ɗo, paykun. Kun cippi toon, kun morti, kun maayi toon. A fawtoto dey. Ma wi ƴawanan ka lekki ɗo, ƴawanan ka mango hiɗo, ma ƴawanan ɗo ɗe kille mun hiɗo, ma ƴawanan ka gore, ma ka tugi hiɗo. O ƴawi toon, o unike ko paykun. Ɗon daminahu al amiru, ɗum hara yamirɗo on, o fawtogoy, o yoɓay diya. Li annahu tasabbaba fi itlafi, sabu o woni sabu tilfagol oya. Walaw ista'jara shakhsun, aw walaw ista'jara shakhsan li nuzuli al bi'ri wa su'udi shajarati, si o luwi goɗɗo, o ƴetti goɗɗo golle, fii yo cippo ka koloyru, o waɗana mo toon goɗɗum, ma yo ƴaw ka leggal, o tettana mo, fa mata bi sababi dhalik, on ɗo maayiri sabu ɗum ɗon, lam yadmanhu al musta'jiru, haray luwuɗo mo on, gollinɗo mo on, ƴettuɗo mo fii yo waɗ ɗum ɗon on, o fawtataako mo, yoɓataa hay huunde. O yoɓataa haray hay huunde, waɗɗaaki mo yoɓugol. Li annahu lam yajni wa lam yata'adda, ko gooto ɗino masalaaji ɗiɗi. Sabu o jaggita, o waɗali crime e hoore makko. Wa man da'a man yahfiru lahu bi'ran bidarihi famata bihadmi lam yulqihi alayhi ahadun fa huwa hadaru. Mo noddi goɗɗo yo ar asana mo koloyru ka galle makko, asɗo on maayiri goɗɗum, o asi haa luggoyi, goɗɗum daɓɓitoyi, yanti hoore makko ton o maayi. E taw na goɗɗo liɓi ɗum e hoore makko, na goɗɗo duñi ɗum liɓi e hoore makko. Ɗo haray hay gooto wiyataake yo on tigi fawtomo, maana yoɓu diya on. Fi honɗum, kanko ko wowno wadde, o waawi wadde, o yamira waɗugol, koddori Allah, ari o maayori nder ton. Fa huwa hadarun, ɗum ɗo ko meere, ko ɗum wasilan maaki, al bi'ru jubar. Li adami ta'addi alayhi, sabu waasugol jaggutugol e hoore makko. Fi kala ko o yari yamirmo yo asu ɗo, kono ɓay himo waawi asude, mo woowi asude, o asi ɗon, leydi daɓɓitoy ko to ma goɗɗum iwoyi dow ton, e hoore makko, huunde fawaaki. Amma so goɗɗo bugi goɗɗum e hoore makko, haray bugiiɗo on, on ɗon yadman, o fawtoto. Wa min dhalika, no e ɗum ɗo, nudri ko anndirten, mada ihtimami l-islami bi hifdhi l-arwahi wa haqni dima'i l-abriyai. Ko ɗo anndeten haa hattirde hittingol l'islam on, himmirgol l'islam on, fi hiwgol ɗi pittal, ɗi wonkiiji. E hiwgol ɗe ƴiiƴe yimɓe ɓe woña hibba, abriya, ko woña hibba, innocent, waɗa hay fus bonna e hunde, ƴiiƴam mum fotaaka e hibbeede, fotaaka e piyeede, fotaaka e wareede, fotaaka e yuweede, fotaaka e letteede. L'islam no hittini fi banu Adama, fi wonki banu Adama, fi teddungal banu Adama, fi ƴiiƴam banu Adama, fi jawdi banu Adama, l'islam no hittini ɗum, no hiwi ɗum, ɗum naa ko memeten sina hara ko haqqe l'islam. Lakin fi waqtina hadha, kono o waktu men ɗo, o fewndo men ɗo, waktu ko haala arab, zaman ko haala arab, tan ko haala français, enen wiyen on fewndo. Eh? O sa'i kadi ko haala arab. Sa'a. Sa'i, waktu, zaman, ɗum ɗon fof ko juuɗe arabu ɓe ƴettude. Tan on, time, ɗum ɗon ko juuɗe portoɓe ɓen. Ko fewndo. O fewndo men ɗo, kasura tahawunu bi hadhihi al-mas'uliyati. Ɗuuɗi e foygintinnugol ngol lannditoregol ɗo. Lannditoregol, so a wari goɗɗo, ma so a barmini goɗɗo, ma so a bonni jawdi goɗɗo. Foygintinnugol fii ɗum, haccitande mum hara ala. Ɗum ɗuuɗi. Ala aydi ulaika alladhina yatahawwaruna fi qiyadati sayyarati. E juuɗe ɓen ɓe tawata no tahawwuru, ko fayda konti wartagol, tahawwur ko riskugol. Mani, imo yewta ɗo, o maqta ɗo ko fii leydi makko ndin tigi tigi on e yewtude ko woni toon tigi. Kono noon enen kadi no kamen ga, kono no ka maɓɓe. Maana mum, o sukaaɓe no jonna otooje, sooda fayda ko baam mum soodi, yangaaki si heɓi. Saa ina ɓe wuro waranota e otooje ɗen ka laawi, dogi feƴƴintinna vitesse ko wi'aa kon, tourna ka tournataake, daro ka haanaaka dareede, taƴa feu rouge ji, i waɗa piiji taw no yewta e téléphone, no dogina, haccitande mum alaa. Ɗum tahawuru, yani no, ko honno mi siforta ngol konngol, tahawuru. Yani hanɗugol, no hanɗi. Ah. No hanɗi. E ka dogingol ɗe otooje, fa yu'arriduna arwahahum, ɓe weeɓita wonkiiji maɓɓe ɗin, wa arwaha ghayrihim, e wonkiiji woɓɓe goo ɓe wonaaɓe, lil halaki, ɓe weeɓitana ɗum ɗon mayde. Wa kam halaka bi sababi dhalika min al arwah. Ko njelo no foti, ko halki sabu ɗum ɗo, sabu nde hanɗere ka dogingol e angal haccitande, e angal wattangol yila, ko halki sabu ɗum ɗon wonkiiji. Al bari'ati, hisuɗi, ɗi tawata ɗi woñaaɗi hibba, al muharramati, harminanooɗi wargol. Faqad tadhhabu al jama'atu bi asriha, no waawi jama on o fop makko, asr, o fop makko, o yaha dental, ngal fop maggal ngal yaha e accident gooto. Awil ailatu, ma hara ko ɓeynguure, bi akmali hande fof mayre, baabiraawo on wo, neene on wo, ɓiɓɓe ɓen wo, hay taaniraawo go, fop yaha maaya ala yadi ta'ishin mutahawwirin. E junngo fuuya haqqille, ta'ish ko fuuyuɗo haqqille. Andi taish ko, yani, ko tawata tedda no foygiti, si eɓɓaama ɗo, fiɗata yaaray ni. Ɓeyna tashatil kurratu anil marma. Yani barore nden nde woopitoyi ka, nde duwana ka fiilji, fileji ɗi, nde yaari sera. Jooni noon, neɗɗo so tawi haqqille ɗen fayda ɗe timma, e fiilji buy no débranché e makko. Kala ko woori ko wini, no ɗum wattaake, nani, ndaari ko gerata. Mutahawwir. O wi ko mo sifo sukaaɓe maɓɓe ɓen tigi, tigi, tigi. Ko ɓuri heewde e maɓɓe. Pay kun, kun tawata kun alaa responsabilité. Gayru mas'ul. Ara ƴetta oto wubba, rewta yimɓe wara ɓe fof. Ma aroya, yaara, axe sayr on no sens interdit, ara honkondira e goɗɗo, tawa on no joginoo ɓeynguure mum kañum fof, ɓe fof ɓe maaya. Ma kañum tigi ƴetta neene muɗum, ma ƴetta fof yaha doga haa feƴƴitoya, pineer na imma, pineer na fetta, ngal waylito ma yaha bootoya goɗɗum, almuɓe fof ɓe lanna ɗon nde wootere. O wi, "La yuqaddiru al-mas'uliyata," oɗo mo tawata hoddirta, eɓɓata responsabilité on ka o haani ɗon. "Wala yanzuru fil awaqibi," o ndaarata kadi ka battane, si mi waɗi ɗum ɗo kadi ko honɗum rewoyta ɗum ɗo? Si ɗum ɗo waɗi ko honɗum wonoyta yeeso ton? Conséquence ji ɗin ndaarata. "Wa qad yakunu sababu fi dhalika aba'u ha'ula'i al-atfal al-mutahawwirin." No waawi wonde sabu ɗum ɗon wuri, watta sabu ɗum ɗon, hara ko baabiraaɓe ɓee ɗo fayɓe e hanɗuɓe, hara ko baabiraaɓe maɓɓe ko ɓen woni sabu. Honno ɓe woniri sabu? "Hina yashtaruna lahum as-sayyarat al-fariha." Saanga ɓe soodani ɓe fayɓe maɓɓe otooje luxe faari, otooje luxe, otooje satta piriije. Accida ɓe mum, "wa yusallimunaha lahum," ɓe ƴetta ɗen otooje ɓe jonna ɓe. "Li yuzhiqu biha al arwaha al bari'a." Fii yo ɓe ittir sabu ɗen ɗon otooje wonkiiji ɗi woña hibba, wonkiiji hisuɗi. "Innahum," no ɓee ɗo baabiraaɓe, "bidhalika," e ɗum ɗo ƴettugol ɗe otooje kelɗuɗe, kese, satta piriije, jonna paykoy boobohoy, entoy, koy anndaa fus. Ɗum ɗo, fii yo ɓe waro yimɓe ni, ɓe ukko yimɓe ɓe wara. Ɓee ɗo, "yusallimunahum silahan fattakan," hiɓe jonne ɓe, hiɓe jonnude ɓee ɗo aala waroowo moƴƴi non, waawɗo warde, "ya'basuna bihi," hiɓe fijira on aala waroowo. "Wa yahsuruna bihi al anfusa," hiɓe soñira ɗum, wa'ira ɗum ɗon wonkiiji, "wa yurawwi'una bihi al aminin," hiɓe ɗenƴinira ɗum kadi hoolaaɓe ɓe, yimɓe hoolinooɓe. Ya yaa e laawol ma an, ya jokki laawol ma, ya waɗi vitesse haanuɗo, ya wondi e ɓeynguure ma, goɗɗo wubboya to ara wi yo wonso. Imma o wara ɗon, an e ɓeynguure ma, o hulɓine, ferena manɗa, panikoɗa. Subhanallah. O wi ɗum ɗo ko waɗɗo ɗo ko baabiraaɓe ɓen, a ƴettugol jonna payko ngun duuɓi 14, 15. Jonna kun e honno Pradowal. Honno, fii honno? Sooda ngal jonna mo, ɓay a jogii moyen. Ɓay ko hendike jooni, Pradowal jooni sooda ngal ɗo 300 millions. Kanko anndaa ɗum fus, kanko mo sikka ɗum woni ko, hay 50 000 no heɓa ngal. Sinno ko yanganaaki kon heewa yurminde. O anndaa kadi responsabilité o, ko si woni o yangude aduna jooni haa o jiidoyke, o anndi ɓiɗɗo no weliri, o anndi korokare affaire aduna on, ɗum haray o wattana yila. Kono ƴetta tu jonnaa mo to, ɓayɗa mari. Ɗum no sonjude moƴƴi non. Moƴƴi noon, ka wone yewtude ɗo, ɓay ndin leydi ka mi wonno, fewndo ko mi wonno to. Duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi. Duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi, hiɓe qirrito kamɓe rasmiyan, officiellement, wonde ɓe ƴetti numéro 1 mondialement, heewgol accident ji. Aduna Allah on fow tawa ko kamɓe ɓuri, e nder hitaande nden, kamɓe ɓuri waɗde accident ji buy. Ɓe wonu ka télévision maɓɓe, ɓe wona ka radio maɓɓe, ɓe yaltina kadi arqamuji. Ɓe inna ñande wo ñande, wano yimɓe haa sabakari warete. Otoje haa sabakari waɗa bonay. Lewru ndun haa sabakari. E hitaande nden ko ɗum ɗo waɗi. E ko nde hitaande ɗo ko guluji haa sabakari maayi fi accident. Otoje haa sabakari boni fi accident. Ɗen ko sooda kon ko million ji haa sabakari, yani ko perda kon e jawle fi ɗum ɗon, ɗen otoje bonɗe e ma moƴƴintingol ɗe, ɗum fof ɓe yaltina fof bil arqam. Kono haa ɗum fof ɓe rentatako. E hoore na onde ma ɓe pitiyata few si police nangi on tigi. Ko ka sharia wi ɗo ɓe rewonta. Wi gol awa waɗen ɗo négociation, awa moltina ɗo tun ƴetta ɗo jonna on tigi, a hucca to ɗum anno. Yahu mi yaalima, ɗum ala ton. Ɓe waɗi caméra ji, ɓe fixi e carrefour ji njani ɗin fop, a taway caméra de surveillance no woodi. Si a taƴi jooni, hari law nun ala, minen fewndo ko min wonno to law nun ala, kono jooni ɗum ɓay aduna on développé jooni no woodi. Si a taƴi tun fe on, o waɗante ɗon photo on kisan. Si ɗon falaw, si neeɓi seeɗa tun ka téléphone maɗa, lettre alay ton, awa, Allah jarama, on jarama, on taƴi ɗo feu rouge. A waray hunde kaari no fawi on. Ɓe waɗi sahir, nizamu sahir, yani ɓe waɗi ka radar ji, o ndaaru tarawje ɗen, ɓe waɗi caméra ji, kono ɓe yangi ke fayda haa jooni ɓe runko. Sukaaɓe wonde hani ko ɗum ɓe watta, ɓe ndaara numéro sakkitiiɗo, numéro goo, ɓe waɗa goɗɗum ɓe takka e makko, ɓe suuɗa mo. Bon, anndi ɗon si caméra on tiiroyi, anndata ko. Anndata ko oto alhonga, puisque numéro ji no manki. Chiffre gooto si manki, anndata ko hannde kadi. Puisque no waawi kafude on numéro, ɗin numéro woni ɗon no waawi kafude otoje ɓuy, no waawi kafude ɗum ɗon. Ko si oya aroyi, définisa wonde na ɓeeɗa ko ɓeeɗa. Kono ɗum kadi ɓe sakkoto, si ɓe yii ɗum, ha, on tigi, ɓe sokkay on tigi goɗɗum. Wa ala kullin, anngal responsabilité. Mo yii ɗo jooni enen ɗo, hara yiwi toon jooni, en arti ka men ɗo. Mo yii no yimɓe doginirta ɗo, wano ɓe ɓe motoji. Kono ɓe alaa ɗo, enen ɗo fof hay gooto alaa ɗo mo moto. Mo yii ɓe ɓe motoji ko doginta ɗo. Wallahi, a wi'ay ko gootel e piiji ɗiɗi. Magasin no woodi Madina ɗo, ko woni toon wo ko wonkiji no paaka haa hewto e dow. Si wonki soli, ki a ƴetta tun ki monte ɗon, seere haa ngaɗa o immo kadi o yaha. Maa ɗum, aljanna on udditaama dambuɗe ɗen jeetati fop. Hurlay ɓe noni arga, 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 innama naatirngal faalaɗa o. A sikkay ko ɗum, ko gootel e ɗiɗo, o anndi si mo dogirano woni dogirde non. A sikkay ɗi motoji men ɗo, kanji ɗi jaɓata jon hakkil ƴawa e majji. Min mi tañinaaki ko eɗi jaɓa ɗum. Mi tañini hara portoɓe no waɗi toon goɗɗum, chinois ɓe no waɗi toon goɗɗum. A ƴaway tun, hakkil ki iwa few, moko bayagal e ɗuma fof iwa, potti to. Bisa yeeɗo moko ba mo sikkunɗa, yani ko responsable jo. Acci ɗo ɓeynguure mum, acci ɓiɓɓe muɗum, jogii golle, jogii programme ji. So a yii ko o gerata kon ɗo, taƴitogol tarawji ɗo, otoje ɗo, ɗiƴo ka faaɗi, tawa moindre so o yilti direction ko fanɗi ni, haray o lannimo. Wiya ko oustaz kaari ni. O na oustaz kaari ni. Ko problème ɗum, ko ɗum adamul masuliya, ko ɗum woni ñande wo ñande ko accident ji, ñande wo ñande ko accident ji. Dogirtaake doyi, laawi alaa, kono hay beru wooduɗi ɗin en waawata, en alaa utilisé ɗum no haaniri non. Wallahu mustaan, ɗum ɗo ko ɓay tun, enen ko woni o, en fawike Allah wa muñala wara, ɓe ceerno kaaren ari ɗo, oustaz kaaren ari ɗo, hay docteur en ɓe seenike ɗo, kam ɓe fii ɗum ɗo. Hara enen ɗum ɗo, na hannde fuɗɗi, ko koddo enen ko en julɓe. Yaggingol alaa. Si tawi no kala wanno ɗo goɗɗo accident e hoore kawral, ko fanɗi wo, ko fanɗi o waɗoyay sûreté lebbi tati. Taw ittina e mbuuɗu sigi. Wiyen acciten to fii diya. O waɗoyay sûreté lebbi tati, ɗum alaa ka rewete ɗum, hay gooto alaa tefoowo ɗum ronka waɗde. Ɗum appliquama ɗo hitaande. Wallahi, on yi'ay changement moolanaɗo. On yi'ay changement moolanaɗo. Kono fii a wari goɗɗo hannde, hatta janngo yaha Madina. Kulol Allah ngol no fanɗi hannde, si tawi yaggingol alaa ko yi'etee kon ɗo e ɗo, wallahi, sonja waɗa e moƴƴi non. Wallahul musta'an. O inni, "Fa yajibu ala haula'i," no waɗɗi ɓe ɗo, "an yattaqullaha," nde ɓe hulata Allah, "fi awladihim," e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, "wa fi arwahil muslimina," ɓe hula Allah kadi e ɗi ruhuji wonkiji julɓe. "Wa yajibu ala wulati umuri," no waɗɗi e laami ɓen ɓe Allah halfini fiyakuji ɗin. O wi, "Waffaqahumullahu," yo Allah hawrindin ɓe ko ɗaɓɓa kon. Amin. No waɗɗi ɓe kamɓe kadi, "an ya'khudhu," nde ɓe nangata, "ala yadil jami," e juuɗe ɓe yimɓe ɓen fow, jogo juuɗe yimɓe ɓen, "bima yadmanu salamatal jami," ko tawata fawtanto fow hisugol ngol, daɗugol ngol, wastitbabal amni, e tabutugol ɓuttu on, hoolaare nden, e deeƴere nden. Mana al akhdhu ala al yadi, ko jogagol on tigi, nan sokkugol mo dey, ko jogagol on tigi hara waɗaali ko haana waɗde. Hattingol mo kaw duwa haaɗugol ɗon. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, yaza'u bis sultani, himo haɗira piiji ɗin, himo woɗɗi, toŋira piiji ɗin, sabu lanɗo on, ma la yaza'u bil Qur'an, ko toŋirta piiji ɗin al Qur'an. Ko tawa, yani, lanɗo on, boneji ɗi no accira sabu laamu ngun, ko tawata waajagol ngol tun, accinta boneji ɗi. A yetta ɗo Allahumma salli ala sallim, qala Allahu ta'ala. Ii, woɓɓe goo jaɓa. He, ɓay Allah wi ɗum ɗo wattaake, haren accu nani. Kono ɓen, aa. Woɓɓe ko so tawi anndi si ɗum ɗo waɗaama, o memoyay sirete. In, he, ɓe on ɗo, iɓe ñangi goy. Watta yila. En torki Allah yo Allah waɗu en reenooɓe haqqeeji, hulooɓe haqqeeji. Yo Allah reenu wonkiiji men ɗin, waɗa en enen kadi sabu, wonkiiji yimɓe ɓe reeno, danda en tooñude e tooñeede e fawñagol e fawñegol e muɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyihil amin. Ko gooto lanndi wo neɗɗo mo tawani no annda ñaawoore fii yiɗugol e ɗum muɗum hara no woori. Jooni noon haray ko on ɗum woni fawi ko ñaawoore. O yiɗi e sonna makko, omo hoori, suuma e. Woɓɓe lanndi ɗo ko ñaawoore, mo yiidi e sonna muɗum e ñalorma suumaye. Wono ha kanko annda hari ɗum no harmi. Honno woni ñaawoore muɗum? No jaɓane hara on tigi annda, si tawi ko julɗo njanɗuɗo e hakkunde heeferɓe. Julɗo, taw na hakkunde julɓe ɓe nde o njanɗi. Oɗo, so o inni hare o annda ɗum no harmi, en jaɓanimo. Ma ɗum mo wonano julɗo, o naata ka l'islam, aɗo o janngude seeɗa, o yiida e ɓeyngu makko e ñalawma suumaye. On o kadi no jaɓana on nde o annda. Haula yu'dharuna bil jahl. Amma neɗɗo jibinaaɗo e hakkunde julɓe, o njanɗi ɗon haa o hellifa, haa o njombi. Imo hoorde suuma, o hoori suumayeji jelu, aɗo o njombude. O wiya kanko o annda wonde yiɗugol e sonnaajo muɗum, ñalawma suumaye no harmi. Oɗo ƴettantaake nganto, haray no waɗɗimo yo waɗu kaffara. No waɗɗimo yo waɗu kaffara. Si tawi ko suumaye gooto, e ñallal gooto o yiɗuno e sonna makko e nder suumaye on, hara no waɗɗimo waɗugol on kaffara on. Sina ɗum fa bi adadiha. Woɓɓe lanndi wo ko honno ñaawoore, kono fotno ɗum ɗo hara ko ka fiqhu sunna, ɓay ko ɗon wonɗen fewndo ɗo, ka, fii fureeji to. Ñaawoore defugol e ñande goɗɗo faati, hara na mayraaɓe ɓen defi. Ella alaa e muɗum. So on tigi defi, soit imma o defa, o naɓana faatoraaɓe ɓen tigi. Maa ɗum o defa, o waɗana hoɓɓe faatoraaɓe ɓen. Ɓay arɓe ɗon ɓen fof nde ñande ko ɓe hoɓɓe faatoraaɓe ɓen. Faatoraaɓe ɓen wata defande yimɓe ɓen fof. Gasa iwooɓe nokkeeli goo ka woɗɗitii, ɓe heɓataa ko ɓe ñaama e laawol. Gasa si ɓe ari ɗo kadi ɗo ɓe hoto haray ɓe tampi, si ko ɗum ɗon haray ella alaa, haray no dagi. Ko woni faatoraaɓe ɓen kamɓe tigi, haray wonaa yo ɓe nanngu wi'ugol defana yimɓe ɓen nden ñande. Ko ɗum ɗon woni sunna on. Sonnaajo goo lanndii wo paykun ko kun duuɓi jelu, wa kun duuɓi jelu duwa buumaneede. Ɗum ɗon alaa wi'ugol ko duuɓi haa saabakaari. Ndaarete alhaali paykun kun. Kalɗere makko on ƴoyre gite nden. Paykoy goo koy wattana ila e sonnaajo hara koy muutaaki e duuɓi haa. Si tawi paykun kun kun ƴoƴi haa, wano fewndo ɗoo ni o ɗi réseaux sociaux ji no woodiri ni. En tout cas, si kon heewi an duuɓi 11, 12, haray ko yo wattani ila e makko. Haani buumanaade. Ko waɗi hannde paykoy koy ko ƴoƴay law. Ko waɗi lekkol ka ko woni janngude ɗon. Lekkol o no jannginde piiji ɗin fof.